eɗen mbawi wiide neɗɗo to inir ɗum sabu wona molorɗi wino ɗum kañaɗo ko so tawi jomum jibini ene riwta kala nde jibini lutta yaha innire gañaɗo walla geddaɗo walla giɗaɗo ngam molorde dorade beele yo garowo o jooɗo walla so rokkama inde wawa jooɗade wurde e yimɓe ha mawnude yimɓe ndeke noon inɗe fulɓe ina keewi sifaji te kanji fof ina jogui ɗiɗi gardata goto kala ene jogini hum dalilu nden noon so tawi neɗɗo joguima inde pullo ina hani ha farnoro inde nde sabu ko ɗum woni kañum ɗum woni leñol ngol e on saaha noon inde mum diine ara hen so inde diine muɗum ari kadi yo jaggu ɗum teddina ɗum won hen hande sa wi ɗumen Samba mbiya hoto wi Samba wi Alhasan ko ɗum ɓuuri yidde nde wonno kañum ɓuuri noddude diine kono holko firti Alhasan Alhasan ko inde de kono ko arabere haala koye inde koye ɗemgal jananal firti ko moƴƴo o Hasan moƴƴere moƴƴo nden noon ha joni neɗɗo ene wawi wiyede moƴƴo te en jogui wiyeteɓe moƴƴo non neɗɗo wiyete malaɗo ni en jogui neɗɗo moƴƴo biyeteɗo moƴƴo neɗɗo wiye galo neɗɗo wiye guurowo neɗɗo wiye giɗaɗo ɗen inde foof eɗen jogui hono majje arabere neɗɗo wiyetake maccuɗo kono so inde nde haalama e arabere tan suuɓo neɗɗo wiye Abdou kay ko arabere kono so wiyama neɗɗo firtama e ɗemgal muɗum pular tan wiyama maccuɗo tan joni wiya ala wiyam maccuɗo kono sa wi ɗum Abdourahmane maccuɗo yurmede eyyi Abdourazak Abdoul Wahab on nani ɗe inde foof ko inde ɗe ganduɗa ko inde arabeɓe te en jogui kede pirtata Ibrahima wonko firta nder ɗemgal muɗum ko baba tedduɗo te ndenne de en kewani widen ɗo baba tedduɗo kono eɗen mbiya neɗɗo guelajo nden noon en ƴefti yeey ha joni joni to afɓe ɓe to en natti wiide Sara kewɗen wiide ko Hammati wonande gorko debbo wiye Fatimata ko afanelaɗo beele teddineren ɗum mbiyen Sarata goppen mbiyen Hammati goppen Sara o foof de no moƴƴi Hammadi de ko inde Allah inde nelaɗo Hammadun Alhamid ɗum foof de ko inde makko kono ha joni ene wayno diine o woni koye modde pine meɗen bonani ɓaadi ko en julɓe eɗen parnoro ɗum kono hoto ɗum bonnu foof ha cikken foof boni wonko heddi ko aadaji ko diine tawi ɗo e aadaji muɗum acci ɗo ina moƴƴi nangen hen inde meɗen ɗe ko hen ɗe jeeya ƴeften kunorɗe ɗe hono moltorɗe ɗe doganɗe taw ko moltorɗe coofɗe kono moltorɗe moƴƴe ɗe kay potten ɗum e koye meɗen limoje men ɗe potten ɗum e koye meɗen inde meɗen paggotorɗe to banggal diine ɓeydene meɗen foof wona pine meɗen nde wonno pine jahata ken nan nattodira sen jeeyi to gandanɗa ɓe jogui ko pine diine isayankoje ɓen jogui ko inde ɗe gandanɗa ndewi koye diine mabɓe Pierre Paul Marie Maria e Fernandes Emmanuel Ernest Stanislas William Michel ɗen foof ko inde ɗe ganduɗa ko sahabaɓe gonno e diine Isa eyyi ɓenne kadi Isa jomum wiya Jésus ɓenne ko inde ɗe ganduɗa kala abbitiɓe to banggal on diine ɓenne paggitiɗen inɗe en gandu ɓaadi gonɗon koye nan nattodira pine guilay pine diine ha e pine leƴƴi goɗɗi ganden ko jeyɗen ko ko holɗum so tawi eɗen gadda eɗen faggoyo goɗɗum ganden ko faggata ɗen ko ko holɗum
beele nan natural ngal wona ɓural e ɓamtare wonande leñol fulɓe